On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde sappo e tati fawi silmaji sappo Serekunda e nder Gambia ko wakkati gowton ko fewndi Rosso kero lakkunde Mauritanie e Sénégal mi salmini musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde aljuma yewtere meɗen ko udditinde hande on ƴettay konngol artanon en e kabaruji hittuɗi yewtuɗi e nder yontere nden heeɗiyankoɓe ɓen yiɗi artude e muɗum hande no fuɗɗori e alhaali woncitugol caye mawɗe liɓa cuuɗi eggina hoɗuɓe e nokkeli ɗin en sendoday e woɓɓe jiyande maɓɓe e no yimɓe ɓen wona e egginirede e koɗanɗe maɓɓe alhaali gurɗam ɓiɓɓe leyde jananne e nder Afrique du Sud e o saayi yiɗi ɓadiɓe laamu Mauritanie yo hoorejo leydi din waɗu happu tataɓo aray tawede e kabaruji taskaɗi ka yewtere meɗen udditinde woɓɓe kañum no taski kawrute arane e diɗe leyɗe Afrique e folotiro desewal fuko koyngal adunaru kabaruji goɗɗi ɗimi limtanali on ɗo aray e tawede ka yewtere meɗen udditinde si tawi saayi on kempidali kono woniri heɗiyankojo meɗen ara noon ka yewtere ɗo immorde Mauritanie ko Ceerno Dia a salminama Ceerno a salmitama Fatma Sisawane en calmi heeɗiyankoɓe RFI fulfulde ene ka yewtere meɗen udditinde hande koye kabaru hombo falɗa en artande eyyi gartanmi koye déguerpissement ji ɗi woni ko laamu o liɓata cuuɗi walla koye egginte yimɓe e banggue muɗum jonde mumen to jeeyata nam eyyi joni noon mbiɗa wiya ɗum ene yurmini no feewi par ce que neɗɗo maha galle mum ha daro rutto kadi laamu ara bonna ɗum kono kadi sen ƴeewi ha nder felore nde wodani ko yimɓeɓe ko civil en ɓe e saabu minen ɗo e leydi Mauritanie ga aɗa are leegal tan sa yi leegal ngal tan a faamat ɓeɗo hoɗɓe ɗo ɓe dokkaka nokku o leegal nan ɗo ene nokse ɗon wiye Tunisoylin e o jeeya koye wilaya Darnayem ngal ɗon leegal sa naate maggal sa yi galleji ne mahori ni a famata saabu beddaji ene paaɗi ɗi portaki auto ji ɗi mbawa fottude hen kadi leegal litsat dow noon kadi wayi e nder Mauritanie e joni noon ɗum ko yimɓeɓe mbaɗata noon jeereji ɗi kadi sa ari beddaji taƴade beele yimɓe mbawa yaade ya garta wawa webde sa ari tawata ko yimɓe ene jooɗi hen ene mbaɗi hen bertantere mumen ene jeeya ha ganda neɗɗo wawa wirtade e lawol ngol ni e ko ɗum addanta laamu o ƴettide décision ji e wadde déguerpissement a weltanama en artay to Dakar ɗo o laamorde Sénégal mi sikki tan Idiɗor Diallo hewtino ka ɓoggol Idiɗor salminama salmitima Fatma Sisawane responsabilité o ene banggueji ɗiɗi fof nam ene to population o ene to laamu ga sabu ko saki saabi mbimi noon ko laamu ene haani so yii yimɓe ene mbaɗa ko wonata mbasa accude ha woɗɗoye walla ɓe ngara kamɓe mbiya aha ɗo noon maaɗa ɗo maadi mbandi fayide walla maadi kewndi ɗum ɗo fof yo andu kam nde liɓoyte hay goto anda kono laamu watta ɗum laamu acca yimɓe ene mbaɗa laamu laara population o kadi en jogii heen kamɓe fof muɗum mawɗo o woni ngara tan ngaron tan on dokkaka on mbaɗaka haydara jettoɗon tan koɗon tan oɗon koɗa ɗum ɗon fof wona hunde wonde fayida ɗo a nanama a weltanama sa yo nangui yakkitama